En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko njeslaari 6 lewru siilo, hitaande 2021. En ngartii e yeewtere men Ngaska Jamma, tawi ko e deftere nde ngannduɗaa wiyeteende Ngaska Jamma, deftere musidɗo men Ceerno Yaya Sarr mo Añam. En ngartii jokkude ndee ɗoo yeewtere, tawi ko laamɗo biyeteeɗo Nalla. Hade men naatde ngannduɗaa e yeewtere he, en nduwaniima dental meɗen kala e kuuɓal. En nduwaniima enɗam men toon to Ndulmaaji Demɓe, teeŋti noon e Ngawla, e duttagol miñi men Huley Sammbu, ɓii Neene Poolel, duttiiɗo ɗee ɗoo balɗe toon to hôpital Wuro Soogi, walla taw ko toon to Ndulmaaji Demɓe mbiyen. En nduwani maamo goram yaari cukaagu yaa taw ko Makka. Yo Geno waɗ toon foftorde makko, ko ɗacca kadi, yo Geno waɗ heen barke. So barkinii kadi, taweɗen barke ɗe. Ko nii de woni aduna. En nduwaniima galle o fof e kuuɓal, en nduwaniima musidɗo men Hamma Kawu Sammbu e denndaangal Ndulmaaji naaɓe e kuuɓal e ndee ɗoo ustaare goram. En ngartii mbiɗen e yeewtere meɗen Ngaska Jamma. Jamma hannde ka ene to karallaagal to Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam. Ene huufi haalirde nde giɗo mon Laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulmaaji Demɓe Jeejeengo. Saare Hamme e Nammaadi Juugel Falo Salli, townde Tomborde, ngabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere juldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Sikke alaa, en calminii ɗo dental meɗen, dental Fulɓe Gudduɗe Nduyeeɓe. Bisminoongal en hannde, tawi kadi wonnoo sabaabu o ko Mamma Abou Gadio. En mbeltaniima mo, kono kadi en mbeltaniima dental ngal e kuuɓal. En mbeltaniima Ceerno Ousmane en e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon ngam siftorde en, enen fof e famɗude tekke. Ene Pulaar wiyata ni, ndeke guno koye mbarakon Allah jeyaa. On njaaraama, sabu teddungal ngal fof ko onon. On mbeltanaama kaaɗtudi ngam waawde on siftorde en, enen fof e famɗude tekke, bismaade en toon ngam waɗdude e meɗen yeewtere. On njaaraama, yo Geno teddin on ko aldaa e ɓuuɗdi. En ngartii e ndee ɗoo yeewtere nde ngannduɗaa hakkunde Nalla e Mammel, Mammel biyanooɗo yo yaa noddoya Demba Ñalel, yehi tawi ko ɓuri sasa koko yani e woyndu. Demba Ñalel cumu warii ɗum, o arti omo doga. O yetti, o haalani Nalla, laamɗo biyeteeɗo Nalla. Laamɗo o wi, ngañ yaarataa ni tan. Haa ɗo Buubu heɓɓitinoo wi, mbele kanko Demba Ñalel, nde o yahata nde, nde o fini nde, hade makko yahde, omo yalta wuro ngo, mbele o waɗaano ƴeewngal, haa o annda cumu ene jogori arde, mbele hannoo waɗde ƴeewngal makko woni jomngol tiimgal hade makko yahde. Omo haala ka ɗon haala haa Mammel ɓamti konngol muɗum, ɓamti gite mum, ndaari mo, kanko Buubu. O wi, mbete mi wiyaano ma jooni jooni, aduna way kono ngaska jamma ni, ete kadi ko ngaska luggitka ka ngannduɗaa, mboɗo sikki jomngol alaa ko waawi hollude heen neɗɗo hay huunde. Ngaska ka ko ngaska lugga. Eey, ko ɗoon tigi woni ɗo ngaccirnoɗen nde yeewtere, njokken. En calminii ɗo noon Mama Arwa, Arwa Sall, walla mbiyen Jeefu Sall, debbo mo Baabaaɓe Looti Beelal Jeeri, en mbii mo njillu jam haa toon to Baabaaɓe. Ko noon calminirɗen toon Aminata Siré Sall. Eɗen nganndi ko wattuɓe hakkille e nde ɗo yeewtere, sabu eɓe hay e ñalawma he, o naamndiima en mbele ngaska jam maaraani. Wadde en calminii mo kanko Aminata Siré Sall. Njokken banndiraaɓe. Jooni noon, caggal ɗum, kanko suka o, o jiiɓii no feewi. O jiiɓii e haala Mammel ka. Wiyde Mammel, aduna ko ngaska jamma lugga, joom ngol alaa ko waawi heen. O ummii, o yehi, kanko cukalel ngel. Mammel rewni mo gite. Mammel noon woni e miijaade ngel cukalel. Ngel cukalel de miijiima ɗo miijo mawngo. Tiimngal hollata ko mbajjiri wirni. Ɗum ko cukalel ngel haalno ɗum. O wi ngel cukalel miijiima ɗo miijo mawngo. Tiimngal waawaa hollude neɗɗo ko mbajjiri wirni. So Nalla gooŋɗiniino fodoore, haytataa. Te rentaade haɗataa ɗum. Rentaade haɗataa fodoore. So tawii Nalla gooŋɗiniino ɗum, ma o gooŋɗin mbajjiri. Ene laaɓi, so tawii o waɗiino ɗum, o tampataano. Mammel ene teeli, ene miijoo goodal mbajjiri e kaawniiɗe mum, kanko Mammel. Ɗo jooɗii ɗo hankadin, miijo makko woɗɗi, omo miijoo goodal Geno e kaawniiɗe muɗum. Nalla naati nder suudu, tawoyi toon joom suudu mum. O tawi ko oon ene fijira kaaƴe, ene waɗa tengo. Tengo, mi anndaa so tawii hannde, so tawii jibinaaɓe jooni mbeɗa nganndi ko woni tengo, sabu tengo kam mbaɗa heewaade jooni. En nganndi jooni ɓuri heewde ko fawde feɗeendu, wiya on calminaama, on njuuraama. Onon koye ɗum ne yeewi, koye ɗum ɓuri heewde jooni e tengo. Ko noon tigi. Eeyi, o tawi joom suudu o ene waɗa tengo ngam welsindaade mette mum. Joom suudu o, o werli haayre tan, haayre makko tengorde nde tan, o werli nde dow. Tan ene sakki, tan oɗo henna Nalla yetti tan, sakki junngo. O sakki junngo. Kanko ɗo, kanko debbo ɗo werlino haayre nde, omo teɓɓo tan, omo sakki junngo, omo jogori teɓɓaade tan, hawre Nalla naati suudu ndu, jiime makko o tinaani, Nalla teɓɓi haayre nde. Tan wii mo, "Mbela tinaani kabaaru bonɗo mo Mammel addi o?" Tan joom suudu o yurmikini, wii mo, "Ɓinngel am maayi." Nalla wi, Nalla kañum ne wi, "Demba Ñalel kadi maayi." Kamɓe ɗiɗo fof ɓe ndeƴƴi. Ko juuti, Nalla heɓɓiti, wii mo, "Njabel, on ɗeŋƴii mo, on ɗeŋƴii, sibu woowaano nande nde ɗo innde e hunuko makko." Kanko Njabel, debbo Nalla tokooso o, wiyetenoo tan ko Keccel. Jooni noon, taade wiyaama Njabel, tan huunde haa e mon feewi, sabu o woowaani nande nde ɗo innde e hunuko Nalla. Gila o naati oɗo galle, ko Keccel tan o noddirtunoo mo. Oɗo musiiba, ellee Demba ko jiinooɗo ɗum. Sibu, nde Nalla tokosel jibinaa, tiimooɓe ɓe kala nde kawri ɗoon, min njiimi tan ko Demba Ñalel ene yunkini, ene turi tan, etee heddiiɓe ɓe fof ene cofti. Debbo o wii mo, "Ɗum dey ɓooyi." Nalla kadi wii, "Demba en ene njiya ko araani, eɓe njiya ko araani. Sibu henndu nawndu Nalla tokosel ndu, nguuɗo cumu e bonde, so ene jogori arde, alaa e sago Demba yiya ɗum. Alaa e sago yiya ɗum ko juuti." Eeyi, ko adii ɗum. Tan Keccel heɓɓiti wii mo. Keccel wii mo, "Ko goonga, sibu Demba yiino boyli kaaƴel ene njogori yoorde ene njogori horde, te jooni ɗi puɗɗiima irdude koy. Demmba yiino ɗum ko ɓooyi, kanko Demmba Ñalel. Demmba Ñalel noon, ciftoren ko bileejo mo Nalla ɓurnoo hoolaade e wileeɓe ɓe fof, kadi oon bileejo maayi koye cumu. Ɓe ndeƴƴi, keccel woni e ƴusde. Nalla wi, Nalla wi, deƴƴu, ngam bojji cafrata mette. Njabel wi mo, miijo am addi ko so tawi ɓinngel am ngel wonnoo ko ladde to, e nder cumu ngu woni to, tawat ngel ngannduɗaa hoore maaɗa ngel sumi. So cumu ngu tawi ngel toon tan, waranno ngel. Eeyi, tawi ko ɓinngel am ngel ko toon wonnoo. Ɓinngel makko noon ko Nalla tokosel wiyetenoo, majjotoo koye henndu, gila ndeen min njiyaani ɗum. O wi so tawi ngannduɗaa hoore maaɗa ko toon ɓinngel ngel wonnoo, cumu ngu waranno ngel. O wi to ngaari ndi yiitaa to, tan Nalla heɓɓiti wi to ngaari ndi yiitaa to, woɗɗaani leydi ndi. Kala leydi ndi kala tiniino ɓinngel Nalla majji. Gooto heen fof woni ko e njiilaw to waawi, bannge mo waawi yiiloraade o. Leydi ndi fof tiniino ɓinngel am ngel majji, kanko Nalla haalata. O wi leydi ndi fof tiniino ɓinngel makko majji, leydi ndi fof woni ko e gooto fof ene yiiloroo bannge mo waawi o. Jooni noon, duuɓi 13 ɓenni, ɓennuɗi ɗi fof, duuɓi 13 ɓennuɗi ɗi fof, Nalla ene wondi e heppere ngam dañde ɓiɗɗo, ngam Demmba Ñalel e tiimooɓe leydi ndi fof mbino mo mawo dañ ɓiɓɓe ɗiɗo, debbo e gorko. Kono gila Nalla tokosel majji, keccel ko ɓolo. Haa Nalla fuɗɗi sikkitaade, kori keccel wonaa ɗo jogori haaɗde. Kori Nalla tokosel jogoraani wonde dike kode. Goram, en calminii ɗoon giɗo meɗen Dike Kode haa toon to Añam Yero Yaaɓe. En calminii toon Yara Daande Foonde, Sabbude Ŋakooje Koode Nammadinaaɓe fof. Denndaangal Añameeji e Kuuɓal en calminii ɗum. En calminii ɗo Jella Haawa, mballa mbiyen mo Daawuda Demmba Sow. Njokken, duuɓi 13 ɗi fof, Mammel seeraani e artirde hakkille laamɗo o e muñal. Keccel sowi, ngaameela naatanii ɗum. Rafeeji pawndiri no puɗɗotooɗo ni. Nalla wondi e ngaanumma, nana jogii nguumu ngaama, ngam yiɗde humpitaade ko joom suudu o kadi sowi ko no jogori siforaade. Ɗum ko kadi ko Nalla. Holno jogori siforaade? O noddi Mammel. O wi ɗum yo noddan mo tiimooɓe ɓe kadi, ngam ƴeewana mo ko keccel sowi ko holno jogori siforaade. Nde Buubu addi poora ba kadi, wi, poɗɗa ko ɗaccude ngol ɗo min mi fooftin ma. Mammel wi mo, ko goonga, hankadi ne a timmi sagata, kono ɗum wonaa ko ma, ɗum ɗo wonaa ko ma. A timmi sagata, kono ɗum ɗo wonaa ko ma. A timmi sagata, kono ɗum ɗo wonaa ko ma. Suka gorko o moosi. Mammel waɗɗi poora kadi, naati e ladde. Kono tan ngol ɗo laawol, Mammel wayaani no wayatnoo ni. No wayatnoo ndeen ni, o wayaani noon. Te kadi, poora ba o waɗɗi ba, wonaa ba o woownoo waɗɗaade ba, kanko Mammel. Ko goonga, o ɓooydi e mabba, kono o ronki dañde e mabba hono ko dañatnoo e poora ba to ni, ba o waɗɗatnoo ba. Gila baan fetti tuuɗe, gila baan fetti dute, woni fetti dute, woni maayi, gila baan maayi, Mammel ronki weltanaade bamɗi ɗi fof. Kala mbabba ba o waɗɗi o ronki weltanaade ɗum. Ɗi o waɗɗi ɗi fof o ronki weltanaade ɗum kanko Mammel. Eeyi. Ɗo Mammel wuttata billilal ɗo tan woni coorumbal ngal o heewi wuttude kanko Mammel, so mo nodda tiimooɓe ɓe, o yahat, o wona e wuttude ɗum ɗo heen billilal, ko heen tiimooɓe ɓe nganndata ko laamɗo o noddi. Sahaa kala, Ngol ɓoccito, ngannduɗaa hoore maaɗa, sahaa fof ngol ɗo ɓoccito e juuɗe mum. Ngal saama, ngal ɓoccito, sahaa fof ngal ɓoccito, billilal ngal sahaa fof ɓoccito e juuɗe makko, ngal saama, kanko Mammel. Ngal saama e leydi, omo yaha, omo yaha haa o ari e lekki. Omo yaha tan kanko Mammel haa o ari e lekki ki ɓe ɗuwinoo ñande Nalla Tokosel majjata nde. Kanko Mammel, omo yaha tan haa o ari e lekki ki ɓe ɗuwinoo ñande Nalla Tokosel majjata, ko henndu tawnoo ɓe e nder ladde, ɓe ɗuwi ɗoon e lekki mawki, les lekki mawki, ko ndeen woni goram Nalla Tokosel majji yaade e ngaari ndi. Eey. Tan o seli ngam fooftoyaade e makki, kanko Mammel. Eey. Ɗum noon, o meeɗaani ɗum waɗde. Mammel so ene waɗatnoo jeeyngal, so tawii omo waɗatnoo jeeyngal, ko e galleeji hilifaaɓe, suɓaaɓe e diiwanuuji ɗi tan o jippotonoo. Kono kay, o meeɗaani fooftaade e ladde he, hay laawol gootol. Mammel koko natti softude e ɗee ɗoo geɗe. Ko nattude softude e geɗe tiimooɓe. Ko natti. Ɗo Mammel woni e les lekki ɗo tan, woni e haaldude e hoore muuɗum. Ina wiya, ɓe kaalante mo suwaa tawo jibineede. Ɓe kaalante mo suwaa tawo jibineede. Yo ɓe kaal to Nalla Tokosel woni. Ene woniri, taade ko ɗum ngoni e haalde kamɓe tiimooɓe ɓe. Ɓe ngoni koye haalande mo mo suwaa jibineede. Yo ɓe kaal tawa hoto Nalla Tokosel woni, ene woniri. So ɓe kaalii ɗum, mami jaɓatno. Kono tan, Ceerno Siidi wii, tiimngal ko e kaɗaaɗe jeyaa. Ko goonga. Ngam so Demmba Ñalel yiino maayde mum, so tawiino o yiino maayde mum makko nde, te no Demmba waano laaɓeede tiimngal ni, so tawiino o annduno ko jogori arande mo, ko jogori arde ko fof, sinno o annduno ɗum, o naatataano e ndee ɗoo ladde, o naatataano e ndee ɗoo suttere, saka jeynge ene juuka mo toon. Ayi. Saka jeynge ene juuka mo toon. O naatataano toon, saka jeynge ene juuka mo toon. Ene woodi ni kala ko wiinoo e boyli kaaƴel waɗi. Kala ko wiinoo e boyli kaaƴel waɗi. Kono ɗum ko seeɗa e golle mbajjiri. Ɗum ko seeɗa e golle mbajjiri. Nalla foti hankadi ne ko ɓadoyaade Ceerno Siidi. O wi Nalla foti hankadi ne ko ɓadoyaade Ceerno Siidi. Mammel ene woni e miijo mum tan, ene haalda e hoore mum e lekki he haa ɗoyngol ferii ɗum. O finoyi, tawi kadi ngannduɗaa hoore maaɗa ko jamma wajobini. E haala ari. Jamma o woɗɗoyi, ko ndeen o finoyi. O felliti waalde ɗoon, te ɗum kadi meeɗaani arande mo. Mammel e miijooji mum fof koko wayli. Subaka mum, Mammel felliti haannude ɗoon jeeyngal mum, sabu ko hootde tan ɓernde mum addi. Tuma nde Mammel arti, koko hesɗi waɗi, ngam wonaa Buubu, wonaa Nalla, alaa heen fof tinɗo gartugol makko. Nde o yetti naange e hoore kellew, o tiindi ko e galle Ceerno Siidi. O tiindi tan ko galle Ceerno Siidi, nde o arti nde kanko Mammel. To yiɗaa wayrude to. To yiɗaa wayrude, ko toon o tiindi. Nde Nalla tini tan Mammel arti, nana to galle Ceerno Siidi, ɗum welaani ɗum. Kono alaa ko haali, alaa ko haali nde o yiyondiri e Mammel nde. Nde o tinni Mammel arti tan ko toon fayi, kono noon Ɗum welaani mo, kono noon alaa fof ko haali heen, kanko Nalla. Ngol ɗo laawol, daliilu heewaani yimɓe, sibu jeeyngal ngal Daliilu heewaani yimɓe, sabu jeeyngal ngal huuɓtidinaani, heewɓe tinaani ngal ɗo jeeyngal saka ngara. Tiimooɓe arɓe ɓe naatiri caali ki gooto gooto. Kono alaa heen fof kaalɗo ko faati ngannduɗaa hoore ma e cowgol keccel. Tiimooɓe ɓe fof ngari, kono hay heen gooto haalaani ko faati e cowgol keccel. Hay heen gooto haalaani ko faati e cowgol keccel. Teene dey, ko ɗum ngannduɗaa hoore maaɗa saabi eɓe nodde. Ngam keccel wayri sowaade gila e Nalla Tokosel. Te ɗum ɓooyi no feewi. Nde tiimooɓe ɓe kooti, Nalla noddi Mammel, wi ɗum, laaɓi dey, Demmba Ñalel woodaani, woodaani lomto. Mammel deƴƴi haa ɓooyi, dirmi ɗojjo ɗeɗɗaango, wi mo, njinnoomi ko ɓadoɗaa Ceerno Siidi. O wi noon Nalla, o wi njinnoomi ko ɓadoɗaa Ceerno Siidi. Omo yankinii nde o haalata ɗum nde. Nalla wi mo, aaha, Ceerno Siidi ko ɓurniiɗo. Nalla ene wondi e kiram hakkunde mum e Ceerno Siidi. O wiyata ko Ceerno Siidi jaɓaani ɗuwaade e laamu makko he. Ɗum o wiyata kanko Nalla. Mammel wi, Ceerno Siidi reenti tan, te kadi ɗo Ceerno fawi ɗo, ko ɗoon tan tabit. O wi ɗo Ceerno fawi ɗo, ɗoon tan tabit. Nalla wi mo, mboɗo yinnoo ni neldema e makko. Mbiyaa mo, leydi ndi ko gooto laami ɗum, oon woni miin. Ɗum noon, alaa fof ñaawoore, alaa fof ñaawooje ɗe njammi. Alaa fof ñaawooje ɗe njammi. Ceerno Siidi ñaawata yimɓe ɓe ko e diine Lislaam. Ɗum ine metti. Ɗum ine metti Nalla. Ceerno Siidi kañum ñaawata yimɓe ɓe ko e diine Lislaam, ete ɗum ene metti Nalla no feewi. Eey. Ɗum ene metti Nalla. Ngam Ceerno koko fuɗɗi heewde nootiiɓe e mum. Mammel wi, Ceerno, njaafoɗon, ene huli mbajjiri, te Nalla wi, kanko Mammel o wi, Ceerno ene huli mbajjiri, ete tan haaɗi ɗon. Nalla wi, ñaawooje ɗe koto karawel mbeejoor to poti waɗeede. Karawel mbeejoor noon koto Nalla ñaawata yimɓe to. Te alaa mo ɗacci so wonaa kaaɗɗo e jamirooje ɗe ngannduɗaa hoore maaɗa, dewɗo e laawol lelnangol ngol. Ɗum noon, yo Ceerno reento hade mum waɗde ko yamiraaka e leydi he. Ndeen o nawete to karawel mbeejoor to. To karawel to, o ñaawee ñaawoore nde o haandi. Eey, so renaaki ɗum waɗa he. Ɗo Nalla haalata ɗo tan, ina finni, sibu Ceerno Siidi ene dillini mo no feewi. Ceerno Siidi waɗaani ko boni. Kono koko addi ko hesɗi e leydi ndi. Ceerno yiilotoo e nder gure, Ceerno yiiloto e nder gure, woni ngannduɗaa hoore ma ene nodda yimɓe ɓe e diine Lislaam. Celluɗo mo soomdaaka e aadaaji kaɗaaɗi. Kala to ari, omo wiya yimɓe ɓe ko laamu mbajjiri tan woni ko gasata. Ko oon tan haani huleede. Ceerno Siidi fuɗɗi waɗde ɗuum ko gila nde arti to janngoynoo to, to leyɗeele funnaange. Duɗe Qur'aana cariima no feewi e leydi ndi. Ɗum ko darnde Ceerno Siidi. So Ceerno ene waɗa njillu mum, so ene waɗa njilluuji, ko diɗɗal mawngal rewata e muuɗum. Waɗi hankadi ne, heewɓe so ene ngara ko to Ceerno Siidi tan, ngam naamndaade ɗum no Mbajjiri wi e deftere muuɗum. Naamndaade ɗumen no Mbajjiri wi, ko Mbajjiri wi e deftere muuɗum Laamde Ceernde. Eey. Jannguɓe woɗɓe ene ngonnoo e leydi he, ene wonnoo e leydi ndi, kono alaa heen fof cuusnooɗo waɗde ko Ceerno Siidi waɗata ko. Ɗum ene metti laamɗo o no feewi. Nalla faamiri Ceerno Siidi ko laamu mum ngu yiɗi heɓde. Ɗum Nalla faami. Ceerno ene yiɗi faamondirde e Nalla, kono ronku kañum damal tan haa yoori. Eey, Mammel noon wayrataa to Ceerno to. Gila to suuɗotonoo, omo yaha toon, tawa Nalla tinaani. O waɗi, ngannduɗaa hoore maaɗa, o watti weññude nde o felliti nde. Keccel jibini ɓiɗɗo debbo. Nalla wii mo, "Sikkaaka kadi." Nalla wii mo, "Sikkaaka." Mammel wii, "Laamɗo tedduɗo, holko waɗi aɗa inndira ɓinngel maaɗa ngel Sikkaaka?" Nalla rutti naamndal, kañum ne wii, "Mbele aɗa sikkunoo Keccel ene jogornoo heen dañtude ɓinngel gonngel?" Gila Nalla Tokosel jibinaa ɓooyi no feewi. Mammel wii, "Keccel ko suka tawo, te ko Mbajjiri waɗata ko. Keccel ko suka tawo." O wii mo, "Keccel ko suka tawo, te ko Mbajjiri waɗata ko anndittaako. Keccel ina waawi dañtude kadi ɓiɓɓe woɗɓe." Ɗum noon, taade ko Mbajjiri waɗata ko anndittaako, Keccel ne waawi dañtude ɓiɓɓe woɗɓe. Enen en padat ɗo tan haa ñande wonde, ƴeewen kadi holko Nalla jogori addude, e holko jogori haalde, e holno jogori waɗdude e Ceerno Siidi. Banndiraaɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu Añam Yereyaaɓe, on ñaaganaama Geno kadi moƴƴere, on mbiyaama kadi ketki malaaki. En koofni fof e kuuɓal, en ñaagiima yaafuya so tawii waɗi cugge caggal keewɗen wiirude ni, wonaa ɗum wonno sago meɗen. Ene heewi wiyeede so tawii lonngere mawnde warii joomum, wonaa ɗum wonno faandaare, faandaare nde tan wonno ko yo haar. Wadde eɗen ne ko mbatten ɗo ko so tawii waɗi cugge cagge, ene luundi kadi ko yehetee ko, walla ene waɗi pergitte e nder haala he. En ñaagiima yaafuya, wonaa ɗum ɗo wonno sago men. So tawii kadi waɗi cugge cagge e nder taro he, en ñaagiima yaafuya, kanko Ceerno Yaya Sarr binnduɗo deftere nde. E wiyde tan banndiraaɓe ɓe, nde mbattata hakkillaaji e defte he. Wonaa soodde defte nde tan. Deftere so tawii soodaaka, soodaama, janngaaka, e waasde soodeede fof foti. En njii banndiraaɓe heewɓe nana njaltina defte, nana mbinnda defte, gila e defte guurɗiwal, gila e defte kimikal, gila e defte geɗe goɗɗe, gila e taarikaaji, gila e fof fof nana winndee. Kono banndiraaɓe tedduɓe, deftere so winndaaka, winndaama, janngaaka, so winndanooka ko gootum. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, mballen winndooɓe defte ɓe, kono kadi so tawii defte ɗe kadi mbinndaama, yo ɗe coode, so ɗe coodaama, yo ɗe njannge, sabu ko ɗum woni nafoore nde. Deftere fof winndaande, so tawii soodaaka, deftere fof winndaande, soodaande, so tawii janngaaka, ɗum ɗoon nafoore alaa heen hay huunde. Ɗum noon, mballen ɓee ɗoon jaambareeɓe ɓe ngannduɗaa waawɓe waɗde miijooji mumen e nder defte, ƴeewen miijooji ɗi holko coomi heen, mbele mbaawen naftoraade ko jogori ko woni heen ko. Ñaagaama yaafuya, so tawii waɗi cugge cagge haa jooni. E ga bannge ko giɗo mon Laamtoor Sal Abdul Toksel mo Ndulmaaji Dembe, tawi kadi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu Añam Yereyaaɓe. On njaaraama e kettugol, haa ñande wonde so tawii jeyɗo ñaawi. Njaaraama.